Ay ɗum seerdi fittaandu e ruuhu. Naam. Yimɓe heewɓe no naamndoo holko seerdi ruuhu e fittaandu. Ko jogata e ɓernde ma. Naam. Ko moƴƴi. Ɗum ko ruuhu. Ruuhu miijortoo ɗum. Yo mi juul, yo mi janngu Qur'aana, yo mi juulo e dental, yo mi haal ko moƴƴi, naam, yo mi yaltin sadaka. Ɗum ko ruuhu o wurtoto ma heen. Kala ko foolnata ma e moƴƴere, naam, ko ruuhu. Kala noon ko wurtata ma na foolna ma e bonannde, ɗum woni fittaandu. Yo mi jinoy, yo mi wujjoy, naam, walla yo mi waɗ laggu laggu, mi ƴeewa ɗo fenaande haa wooda ko keɓmi ɗo. Naam. Ɗum ko fittaandu waɗata. Fittaandu kañum ko belaaɗe tan e goopi wurtata neɗɗo. Ruuhu noon, ɗon ɗo kañum ko seni. War ruuhu, kaana nusuuhu mansuuhu min daalikal mala'il aliyyil abjad. Jooni noon ruuhu ko toon ummii, kañum ko seni tan. Ruuhu duñata ma, naam, waɗde ko moƴƴi, miijaade ko moƴƴi. Fittaandu noon duñ ma waɗde ko feewaani, walla haalde ko feewaani, walla faggitaade ko feewaani. Allah noon wii kala mo haɓi e fittaandu mum, naam, o wi fa innamaa yujaahidu li nafsihi. Ɗum wonaa min nafata, min Allah, ko kanko nafata. Nafata ko fittaandu makko. Inna Allaha, Allah la ganiyyun. Allah na yondini, naam, anil aalamiina, ga binde ɗe. Naam. Ko ɓe mbiyeteeɓe kamɓe pittaali maɓɓe, ɓe poola pittaali ɗi. Naam. Kamɓe nafata. Kono min Allah, mi naftortaako ɗum. Allah na yondini ga binde ɗe. Naam.